Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni sponsor. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo wintere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hammadou Ariou gorko mo daara e dewre makko en duurima ɗon serage dendagal seremɓe fuutankoɓe kala en jetti Allah kadi dokkuɗen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe e jonde men gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen modde ar émission men mo ganduɗon ko émission mo ganduɗon kala danan eɗen invite ɗum ɗo taw ko ɓinguel moon badiragel moon baraguel moon dewni ni kewmi wiide Sali Dia debbo mañam liiduɓe liidu banu buuɗi sippa tawreɓe sippata jamdi he waɗan ɗon en jetti Allah noon en jetti kadi hande invité meɗen mo ganduɗa ko cukalel laaɓa juuɗe mo invite ɗen ɗo min garta makko joni inchallah woni Oumar Fouta kono noon en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui kaw meɗen directeur général Kaw Samba Diop en jetti Allah kadi en jetti sponsor meɗen mo ganduɗa dusaro meɗen émission ngaji meɗen e kala saaha guila émission meɗen ha debbo Africa émission meɗen modde ar fof kañum dusat meɗen eɗen gandi noon so wiyama sponsor tan ko kañum tigui jogui émission ko kañum kadi dulne émission wadde noon en jetti Allah en jetti bandiraɗo gorko Tidiane Bousso min heewi widemo ceerno Boussoɓe gorko mo Agnam Civol baɗɗo koɓe mbaɗi o waɗi ko mbaɗani ko woni bandum Maysour on woni jeeɗo tigui Fakob Sénégal so tawi a nani Fakob Sénégal noon eminen to e VDN Sika Mermoz min goɗɗani Juma Mermoz o kono min kuccodiri e restaurant L'Endroit so jiiɗi jokkodirde amen oɗon mbawi wadde 76 mbaɗon 630 60 walla mbaɗon 76 630 61 61 walla mbaɗon 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 00 66 ko ɗum woni tonggode amen Fakob Sénégal so noddi inchallah mon gar min kollon peinture uji joɗi cinkon galleji mon guila nder ha e boowal noon gasata sona ha garen gayi invité meɗen woni Oumar Fouta sa nani Oumar Fouta noon ko cukalel meɗen artiste mo ganduɗa enen fof en keftini ɗum guila e poti galle hay foof en waɗa golle baɗɗe fayida en waɗa présenté Fouta et partout dans le monde hande wadde noon Oumar Fouta min calminma min juurmama bisimilla ma émission meɗen modde yar e waleykum salam mi salmiti mi juurima mi salmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe émission men modde ar ɗo e Pindi TV mi salmini mi juurimama bonam debbo lami wiyani mawnam Sali Dia merci et invitation aussi ko weltade mawde wonani Allah jarama a jarama Oumar Fouta hande hewɓe ni ganda yettode ma Oumar Fouta tan mawra hankkadi ha Fouta wonti yettode nde so tawi noon a wi hoorema Oumar komi noon mbiyeteɗa Allah waɗi guila jibinɗa jinnama guinnirma ɗum a ruttima kadi a wi Fouta wadde a woni tohora Sékou Oumar Foutiyou Tall tigui kodam Adama Aissé Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar ha to Halwar wadde a inniri hoorema mo ganduɗa enen fof eɗen panoro ɗum wadde minen fof min joguema jorto Oumar Fouta caggal nde calminɗa bandiraɓe min mbawi andude en tant que suha mo ganduɗa gonnoɗo e jangde muɗum holko nannuma e musique beela a taw ɗum walla a fin tan jiɗɗa ɗum natɗa hen. merci musique nanni kam hen tan ko yidde parce que mi ɓooyi wadde musique mais avant mbaɗannomi ko musique mo ganduɗa hoore ma woni musique religieuse o ko hen yimɓe gandirno kam mbiɗa woni Fouta mbiɗa wonde groupe ni wiye groupe Soppey Nabi min manta nelaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam donc ko en 2017 kawam ne wiye Hammad Guissé ko kañum waɗi feere ha jaami sen petit galle to gandami to noon nanmi musique profane o musique voilà aduna ko hoore manda aduna no wiiredi musique aduna quoi donc mbiɗa yettamo hen no feewi donc kanko waɗi ha gandami hande kadi ko on musique ko hen gandami hande kono haɗani musique mo mbaɗannomi adana o wona musique ni genre ko mantanomi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam go ɗum ha joni mbeɗen hen mataw mi woɗɗi Fouta tan kadi groupe o ko Fouta woni somi woɗɗodiri e mabɓe mi wawa wadde ɗum ɗoɓe ngala donc ko noon natirmi musique kono ko yidde nanimi musique e ko passion en fait. Eywa Oumar ko passion nannuma e musique kono minen fof emin nana ka janggannoɗo nde natɗa e musique nde aɗa wona e jangde enen fof eɗen gandi jangde ne hiira holno mbawɗa waddude musique o e jangde nde. oui ko hunde musde woni no hunde musde kono yettere Allah par ce que ɗon diwtama hankkadi donc ɗo joni goni ko école nationale des beaux arts ni ganduɗa ko musique tan janggammi toon donc avant no mbiɗa ni jangde
waddu musique ko hunde musne vraiment mais alhamdoulillahi rabbil alamin parce que mi waddi hen kadi musique o meeɗa bonnandimi hay saha goto jangde nde ha Allah hoddiri mi dañi bac heeɓi bac ma mi dañi bacam rawane toon to Saint-Louis école to lycée Charles de Gaulle donc kilden noon paami école nationale des beaux-arts ɗum firti tan ko jangde nde musique o ne waddo donc voilà quoi wadde de keɓɗa bac ma direct a fayani université walla ko ɗum paaɗa han ko école nationale des beaux-arts pour janggude musique ha ɓuura wawde ɗum machallah ɗum c'est à félicité wadde noon Oumar gaddana men premier morceau inchallah beltina fuɗɓe garten inchallah jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata woyo aduna wayli masali yurmede natiɗo hayde dungal sati ɗon galotownama miskino lestinama ndimagu yeyama sabu jewdi aduna jamanu hande o ko jamanu ɓittede kame faɗede yo Allah faabo en kala mo andi giɗo mum yo nangu ha tiiɗa sabu wonɗo gaño mum waali ne fada ha bone jofa woyo aduna jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni piiɗi ko goto goto jiyata bandam koma ɓeyden tinnare sabu so en ɗam tajaari ali billahi wallahi jokketake soɓi toƴitade min mi askini men taw caggal nene Hawa kame baba Adama koye galle goto yiwɗen koye galle goto yiwɗen en cerata en mbawa serde ɗum noon ndenen jaɓeri men sabu ko erkele jaltare jango woyo aduna sali jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata ndeysaan machallah Oumar Fouta no nattirɗa ni mboɗandi ma wel Foutankoɓe tigi minen fof min beltima en jetti Allah kadi en jetti jagganiɓe en kaɓirɗe ɓe eɗen gandi son jooɗima ɗo en kaali haaluji ɗi ndewi lawol image uji ɗi peewi ko Allah e technicien uji meɗen hande jaggani en kaɓirɗe ko Abouba en wondi tigi technicien meɗen kadi gana mo ganduɗa ko infographe meɗen omo jagga kadi hay caméra woni Ali Samba Ndene Fall calminimama en juurimamamo kono kadi sen jooɗima ɗo jeesɗe peewi machallah misoraji ɗi ndewi lawol ko Allah e kam makkiyes meɗen baɗɗo fayida woni Kumbis Babou wadde kam fof ɓe calminama en calmini enen kande dendagal yeeɓiyankoɓe pindi wonɓe caggal leydi nde tawno eɗen gandi kala saaha eɗen keeɓa missuji mabɓe ɓe beltono en eɓe kolla en kadi ko pinde tan yewtaɓe ɓe mbiyaɓe kadi yo ɓeydo wadde abonné ɓe ɓeydo wadde partagé ɓeydo kadi wadde abonné pindi e partenaire uji kadi yo gar ɓe noto pindi tawno pindi ko télé fulɓe ko télé gummiri sabam to ɓamtude pulago Oumar Fouta
min beltanimama caggal nde min nani nde ɗo dande min gandi tigui aɗa wawi ɗum kadi aɗana janggo ɗum beela aɗa ɓuura wawde ɗum kono kadi won dooma Allah hokkuma e dande nde machallah a haali ɗo haala Petit Galle a yi toon 2017 kono kadi so tawi min juumani e hitande yawtude mata ko 2021 a ruttitima Petit Galle pour wadde présenté fuurankoɓe min mbawi andude no natirɗa e Petit Galle e laabi ɗiɗi kadi nanɗa hen de kadi holko wonanma hen gartam. eyyi sen Petit Galle ni jahammi toon nde no mbinomi nane ni ko kawam woni Hammad Guissé mo gondumi o kadi kanko woni manager am ko kanko waɗi peeje makko ha mbawmo yaade toon par ce que ko adi ko gonnomi ko Fouta mbeɗa jangga donc déjà min mi ɓurano wawde yebde sen Petit Galle ni donc mataw Allah ne yiiɗimi yaade toon tan donc kanko o yii ɗum wonde ko guiƴamen tan goni toon ne mbaɗa ko mbaɗanmi ko du coup kanko waɗi peeje makko haalde jinnaɓam ha jaɓimi yaha toon quoi donc noon natirmi sen Petit Galle min mbaɗi présélection toon to Podor emin kewno mais Allah kadi hoddiri jeeyami ƴettaɓe min ɗiɗo nde min jeehi ha Dakar ko nden voilà membre du jury ɗi mbaɗimi choisir donc mbaɗmi participé sen Petit Galle en 2017 e mbaɗmi représenté Fouta kalta mbawmi wonde kadi ko Fouta tan mbaɗami représenté ɗum waɗi ɗum addi inde Oumar Fouta nde noon voilà donc voilà ko noon natirmi sen Petit Galle mbawi andude Oumar Fouta o holno arti beele ko an innir ɗum hoorema walla ko yimɓe jiiɗa waɗa représenté Fouta ko ɗum addi Oumar Fouta o eyyi Oumar Fouta o ko adi foof ko Cheikh Oumar Al Foutiyou tan innirami guila cukago guila voilà ko rewen ko noon ko Allah tan hoddiri kadi pour ɓeydo lollude nde jaami ha sen Petit Galle donc kamɓe kal neɗɗo fo localité mo waɗi représenté o ko ɗum ɓe ɓeydata hen min mbannomi ko représenté Fouta donc ɓene mbiya Oumar Podor ɓene mbiya Oumar hay goto anda kamɓe noon du coup ɓe namdi kam mbi Oumar Fouta tan par ce que Fouta foof Podor fo e foof koye Fouta woni gonga donc Fouta o ɓurata yajde ɓuuri lollude ko noon ƴettirmi Oumar Fouta o kadi inde nde ne weeli yimɓe fof ne jiiɗi ɗum min hooram mbiɗa yiɗi ɗum machallah donc sa yiiɗi hunde tan tawtete quoi gonga Oumar Fouta yettode nde keneme seydi keneme mbaɗa andi kadi hande nde ɗo yettode ne wawi taw hewɓe ko ɗo nde warata oɗo émission ganda yettode ma woni no mbimi ni hankkandi Oumar Fouta o wonti yettode nde wadde seydi keneme wadde jeehen jeeɓoyen publicité meɗen Fakop Sénégal garten émission meɗen joni o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗo e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66 Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakop Sénégal Allah jarama bandiraɓe on jii on yeeɓi publicité meɗen Fakop Sénégal woni no kewmini wiide kala saaha Fakop Sénégal noon son nani ɗum ko kenkayri meɗen moderne gonɗo to e VDN Sicap Mermoz taw noon min goɗɗani juma Mermoz o kadi min kuccodiri e restaurant L'Endroit so tawi won jiiɗi jokkodirde amen woni no mbimi ni mbaɗa ɗeɗo tenggode mbaɗon 660 mbaɗon 30 mbaɗon 60 walla mbaɗon 676 mbaɗon 600 mbaɗon 30 61 walla mbaɗon 77 mbaɗon 904 mbaɗon 69 81 walla mbaɗon fixe o 33 825 00 66 ɗum fof koye tonggode amen so noddi min inchallah mon gar min ƴewon peinture joɗɗo mbaɗon décoré galleji mon guila nder ha boowal taw posuji moɗon juulata wadde noon en
beddi erango dendagal bandiraɓe fulɓe gone e dunde baba adame dendagal yeɓiyankoɓe piinde kala e moɗon jiɗɗo peinture yo arga e tigui jokkodiri amen Fakop Sénégal mon keɓe peinture joɗɗo belɗo kadi jonno galleji moɗon kadi mo ganduɗa kadi ɓumnoɗo ɓerɗe moɗon wadde ha joni Oumar Fouta wadde garen e deuxiéme morceau inchallah. Logel fadiyayo holko logel fadiyayo longel fadi ko du jalde sannomi sama yumay samay gorgolam longel ne fadi jamma bela longel ne fadi jamma mojjere longel fadi yayo holko longel fadi yayo hayo bela so jamma bela mo be kam ne denta yo mo be dentu mo be denta ne lenga yo mo be leng ngumo bala hongu be bala hongu de amande ma sali hande ko ma weta yo biye ma weta yo hande ko ma weta yo biye ma weta yo hande ko ma weta yo biye ma weta yo awdi mojiri almuñi areni ndi makuma hande a teddini nene ma sancho moro cinkoɗa ndenda bela e gijiraɓe ma gire lamtinat hetto dangelam gire lamtinat hetto dangelam weli welani wiman ma weli welani mi man ma weli welani mi man ma ɗon mi hokki ɗum pullam on woni Amadou Ali Sow gorko Mérial Sayboɓe tawno kañumne koye fulɓe yontaɓe jeeya ko yeeɓiyanko pindi tigui taw watta men haqqille tigui wadde en calmini ɗon dendagal Mérial Sayboɓe naaɓe kono en jeehito ha Dumgo Law woni wuura Moral Fouti tigui woni tigui wuuro bandiraɗo gorko Keesi Bousso wadde kam fo ɓe beltanimamaɓe wadde noon Oumar Fouti o emin garta ha joni e guitare o machallah nde tawno hewani ko neɗɗo woni artiste woni jumowo kadi suwana hoore muɗum emin jii ko an suwanta hoorema kadi min battema haqqille ɗum ɓooyi waddema suivre koli ko ɓooyi guila aɗa woni cukalel guila mataw guitare on ɓuurma ni doole emin jiiya aɗa suuɗum mataw guila aɗa woni Dumgo Law holno guitare arde ma a fintan jagguɗa guitare aɗa fijira walla won jangguinnomo ɗum e min alani musique ne heewi instrument ji mais min instrument am favori ko guitare quoi kile mi soit wawde guitare mbiɗa yiiɗi ɗum hayso mi yeehi concert joni min mi ƴewata hay jimowo yima ko mi yeɓata joué wonɓe fof guitariste tan jeeɓanmi donc guila nden woni ambition mbimi il faut mam waw guitare inchallah
neɗɗo ko gami fo tan ɗum wonat quoi donc guila nden hakkillam no woni e guitare gummimi sen petit galle en 2017 conmi ko kemmi toon ko guitare guitare poɗɗo ni gonmi hen mbeɗa fija hen hankkadi mbeɗa haljina yimɓe no pulaar wiyata ni mbeɗa haɗa yimɓe nande e nder galle moon eyyi no mbawmi yaade tan guitare rewa yam nena wiyanno ɗum ko debbam ɗum tawi ha joni sa wiide ɓen ko mine debbam o gondi hayso mbeɗa lelo guitare nenam taw kam mbeɗa ɗani guitare ne leeli saram Allah mi yidde ɗum donc ko noon tan toppitimi mbeɗa yiɗi ɗum ene jaranno kam mbima mbeɗa ummotono wuuro amen mbeɗa yaha gollere ne woɗɗi mi yaha gollere mi watta toon 2 jours walla 3 jours tawran ko pour wawde guitare tawon jangmi won mi jii grand goto wiye Samba Gueye kanko tawannomi gollere o jangginami seeɗa kadi mi hoota mbeɗa waɗanno toon 2 jours 3 jours galle makko ko wona ɗum ko jaami Cilogne kadi en 2018 ko toon janggumi classe de seconde donc toon tawmi noon neɗɗo moƴƴo kadi wiye Amadou Coulibaly ko on noon janggini kam presque gamuji pentatonique e gamuji fulfulde ɗi mbawmi ɗi quoi ko heddi ko noon ko toppitade tan e ɓeydade tinnude ɗum ha Allah waɗi sa jui yimɓe mbawa heɗade machallah wadde noon min mbawi andude beele Oumar won vidéo ji ma min puɗɗi yiide won clipaji ma min puɗɗi yiide téléji he beele min mbawi andude no foti single aji Oumar yaltini beele kadi aɗa woni programme pour yaltinde cassette oui min yaltini cassette aji ha heewi no mbiyatan ni enen mbiyata cassette eyyi donc mi yaltini ha heewi mi sikkani mbiɗa wawi limde ɗum ni donc oɗo son mbattidimi yimɓe ɗo joni woni lowguel o ittumi ɗum koye tanam indirectement quoi ko babam cawdiɗo kañum lijjiti son e makko donc kañum totti kam ɗum mbaɗmi modifié ƴewmi no jimirmi ɗum e voilà mbanmi créé harmonie ji ɗi e son tanimanno ɗum eyyi ko taniraɓam jimanno son taniraɓam dunganaɓe mabuɓe dunganaɓe so événement waɗi ko wayno mariage ni kañumen ko ɗi son one jeeya son jimanno ɗum donc nde waɗanimi morceau ne mbanmi feere ha mbanmi ɗum modifié ha waɗi moderne seeɗa so ni nan YouTube lowguel wiyete quoi lowguel wiyete eyyi Oumar Fouta lowguel sa windiran arat inchallah machallah donc waɗi morceau ji goɗɗi e goɗɗi mi yimi yimɓe moƴƴuɓe ko wayno ceerno Hamid Yero Ɓanen eyyi wona waɗi ɗum clip eyyi ko wayno Mamma Sall Ngayri Lamtoro Yirlaɓe ɓen foof e wasa aɗa heewi quoi mi wawa limde ɓe jimmi ɓe ene wonde kadi son uji ganduɗa hoorema ko thème minen ko ɗum ɓuuri yadude ni donc ko wayno jamanu hande mo jimmi ɗo joni o e son uji yidde aussi no woodi quoi won son goto mo jaltin wiyete ko Nobate nan YouTube on ko en wolof eyyi on ko wolof ene wonde kadi voilà ne waɗi son goɗɗo voilà son uji keew ha ganduɗa eyyi ɗi keew donc ɗo e yesso rek kadi jaltinen goɗɗo inchallah mo ɗaminɗen wadde clip quoi machallah wadde min mbawi andude beele Oumar won mbaɗo ɗum produire walla kañum waɗa produire hoore muɗum eyyi pour l'instant minen tan min jara koyɗe amen quoi guite amen ɓe mbiya luɗɗomo guite to yiɗi ƴeewa fof toon ƴeewata kono pour l'instant guite amen min jogui min ƴeewata min beela donc ko studio ne wiye Sangomar nan toon to West Foire Papa Oumar Ngom guitariste Youssou Ndour o ɓi ko woni e studio o donc on boy waɗantami enregistré son ujam presque ko guiƴam tan on liggodirtumi quoi so windi son ujam mi nawa toon min mbadda hen voilà min kaɓa hen tan min Hamman manager am e staff gonɗo caggal mo min kaɓa hen koyno DJ Boubs Boubali donc min mbadda hen min kaɓa hen tan mbeɗen tan ma moƴƴu inchallah quoi Allah ko moƴƴu ma moƴƴu kadi machallah tawno enen fof eɗen jogue ma jorto moƴƴo tawno halpure ɓen kewi wiide weeli wallude ko tedotoɗo kono wona biyo goppe o warami ɗum noon wadde mbaɗa andi addanan meɗen dernier morceau inchallah garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo ɗon noon oɗo morceau mboɗo hokki ɗum gorko pullo jontaɗo mo ganduɗa kadi ko farnoɗo fulɓe tigui o woni ceerno Aliou Ka gorko mo tellelde mbaɗa feere jindira e makko nde tawno kanko kala artiste gonɗo ɗo omo yiiɗi wallude ɗum omo walla ɗum kadi machallah ko ceerno kono ko ceerno cukalel ko min mbiyatamo Mara gentleman kono kadi ko neɗɗo battuɗo haqqille mum pulagu kala liggotoɗo e média ji ɗi e musicien uji fof omo ƴetta doole makko o waɗa gandal makko fof wallata ɗumen ɗum noon wadde oɗo morceau jeeyi ɗum ko ceerno Aliou Ka gorko pullo dimo danejo o jeehen min koye mi ummima mbeɗe yima annore labde cer nde macata nde ñifata nde jilɓata ceerno Hamidou Yero Ɓan ceerno
ceerno yiɗi tan ko ndimagu kame diine mum yiilo yaaki teddungal ko teddungal tawi ɗum ceerno wimi teddin jinnaɓe ma laaɓa njuula ndewa Allah futankoɓe ceedima wonde ka wirgo ñiwa suddare leñol sabu ka karay siro jommalal futa toro futa masina futa jalo kala hen keɓɗo gueɗal ma yoholo kettode min mima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faroma ceerno Hamidou mi jaade kame ɓulnade ngam windude defte tate Cheikh Oumar Al Fouti ko dadama ayse Eliman Siré Ital hen wotere ko firde faccirde tindinde findinde hirtinde deftere Cheikh Oumar Al Fouti Safinatu Sadat moƴo kuno Mamoudou Racine moƴo Atuman ceerno Basiru Mundagaɗa Cheikh Oumar Al Fouti woni darogal ma jaldinde diine fina tawa woni gojama ceerno Hamidou Ban kolle ma majata mayata aɗa laaɓi diine l'islam kame fina tawa woni faroma sohna Mariam Ba suɓima teddinma hoolima ceerno diine l'islam kame fina tawa woni faroma ceerno Mamadou Ban ceerno Bachirou kame Cheikh Oumar Ban Malik Ban Malik gorkomo Gambia komi ceernam ceerno Hamidou Yero Ban minen almuɓe ma fo min ñaguima la yo ɓoyne ɗo e jeese amen ñumma ba pulo ñumma hooli ceerno Hamidou Yero Ban Oumar Ba pulo jeeri hooli ceerno Hamidou Yero Ban Oumar Ba gorkomo Dungay Dumale campal wuro demma sore lade suudu ba wacca bulinga koje Dungay Dumale dunga wuram e dunga naɓe kooli ceernam ceerno Hamidou Yero Ban kettode min mima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faroma machallah Oumar miñam yallah sellindani nde yallah hokkiran juutde balɗe moƴƴine battane tawno ɓe kewi wiide ɓinguel ñiiwa heɓani ñaganede Allah yo mawnu ñagane Allah konko yo wuur wadde enne komin jiyima ko min ñaago Allah tan ya wuur cella dande sella taw noon so tawi a wuuri a selli dande selli ala ko donkoɗa wadde musique machallah eɗen ñaagui Allah kadi ya wat représenté ɓiɓɓe fulɓe partout dans le monde no mbaɗirɗa représenté fuurankoɓe poti galle ni ya waɗir noon représenté Sénégal partout dans le monde Allah no wawi ɗum kadi yallah waɗan en Oumar miñam min beltima hankkadi noon en gaali hankkandi seɓɓitinde yewtere men ko dokkonoɗen hojo moƴƴo kuuɓi ko widema tan Oumar beele a meeɗi wadde concert e nder Fouta walla ɗo e Dakar walla soit so tawi a suwa beele aɗa jogui jaɓɓal muɗum pour wadde concert e nder Fouta eyyi mi waɗi concert goto Fouta woni wuuro no wiye Hunare ne woni région de Matam meeɗi wadde toon concert baɗɗo fayida e oɗo vacance jawtuɗo donc ko wona ɗum ko kadi emin joue Fouta par ce que mi joui Demet eyyi ko ɗo e yesso rek inchallah kadi min jogui programme toon to Sinthiou Dangde événement voilà ko wona ɗum ko mbiɗen ɗeɗo balɗe tan kadi inchallah mi poti yaade Cices eyyi par ce que won fedde ñañɓe oɗo wi toon événement mi yahat toon en tant qu'invité quoi voilà y a d'autres événements ɗi ganduɗa hoorema min paadi ɗumen quoi min paadi kadi fulɓe ɓe
nde noddata min inchallah ko wayno joni ɗum ɗon ko wayno kewuji ɗi beele so ɗi kewi beele so tawi neɗɗo noddima e kewu mum aɗa wawi adda wona ɗum bien sûr min kay so neɗɗo noddi kam rek mi arat inchallah quoi ok inchallah wadde noon Oumar hol konngol ma cakkitingol mbawɗa waynorade bandiraɓe garen mbaɗa morceau mo ganduɗa aɗa yimana mine piindi dusiren ɗum bandiraɓe ɗum guddirten yewtere nde inchallah eyyi ko adi foof mbiɗa welto mi weltanimama an par ce que artiste uji ne keewi ɗo sukaɓe wawɓe ko mbawmi kode keewi ɗo kono choix mo mbaɗɗa e yamo tan ɗum ko weltare mawde quoi donc mi wonma remercier invitation mi waɗa remercier voilà technicien ji men wonɓe ɗo ɓe par ce que golle mabɓe mbaɗi fayida guila garmi eɓen teddina en ɓe mbaɗami teral jolfo werni donc voilà quoi mi salmini kadi dendagal yeɓoɓe télé men Pindi TV donc mbeɗa weltano kadi kala jiɗɗo Oumar Fouta tan wa team Oumar Fouta e woɗɓe e kala tan leñol mbawɗa wonde foof taw tan aɗa weltoro Oumar Fouta mi salmini mi juurimama andu min hooram mbeɗa weltoroma par ce que ala ko dañƴen so wona soppeyi no jolfo werni ala ko dañƴen so wona yimɓe wonɓe caggal men ɓe ne pousse en ɓe donc en mbawi yaade hay nokku so wona kamɓe en jiiɗa yaade kadi ɗoɓe ngala ko weltare moon ko eno Hammad Guissé DJ Boubs Bouba Ali e Samba Sambou en e dumganaɓe fof mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen leñol fulɓe fof mi weltanima ɗumen kadi emin ñaagoɓe nde ɓe ɓeyto darade to banggue wallude jeune uji artiste uji ɗi hayso wona min no mbiyatmi tout le temps ni nde waɗi ɓuurɓe mi wawi ko mbaɗanmi ko nde waɗi kadi wonɓe ɗo ganduɗa hoore ma ne mbawi kono ngala ballowo eyyi donc il faut fulɓe jalta kadi jingana ɓiɓɓe mumen sukaɓe mumen guila woɗɓe ƴettani après janggo wontana en nimso walla wonta haala tout le temps ko noon kewɗen wiide donc à part ça mi salmini kawam nan États-Unis ne wiye Oumar Diong chéri Fama bamum e voilà mi salmini mi juuri mom mi salmini kadi mawniko nanɗo e Boune mi wiye Am Couture Amadou Diong kañum heewi ñootandemi mbiɗa weltoroɓe kamɓe foof dal mo limi juuma wallahi sa ƴeewi ko ɓornimi ko hannde so feewi tan rewi hen ko grand nan ɗo ne wiye Cheikh Bou Serigne Saliou donc yiɗi Serigne Saliou ha awɗon wawi haadde kanko ɓornimi so feewi ko bonnata Oumar Fouta kanko bonnata no mbiyata ni donc mi weltanimom mi weltanima dendagal yeɓoɓe télé men Pindi TV ko wona ɗum ko haademi yaade mi waɗa komi mbayrumi wadde walla komi meeɗa wadde mi rokka émission nenam jibinɗomi nenam Farmata Guissé mi meeɗa mi sikkande ɗum jaami émission mbi mi rokkimo émission donc voilà mi yewnimo sino ko sagam mi wona saro makko mbiɗa yimanamo omo moosa mbiɗa welto kono wonno Dakar kam ga ko haajuji ne nanggui en ga en mbawi yaade voilà mi rokkimo émission o a jarama Oumar Mignam kadi en dokki ɗum nene min no mbiɗani Farmata Guissé en mbimo Seydi Guissé Mabo e tawno en mbi kala ko ɓiɗɗo dañi yo yetto yummum e bamum ke wiide kosam belɗam ko endu nene tigui kono noon paɗe kewɗe damal suudu joom liggonto ɗum hoore mum a hokkimo poɗɗa hokkude tawno ko yummo woni gallaji ɓiɗɗo wadde noon enen en jetti Allah en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi eɗen kewi wiide so tawi muynowo ami ha gamdu yoodi tan yen gandu tigui ko yummo jaggue balaɓe ɗe wadde noon Pindi hande machallah so tawi yettimo ɗo ko Allah e kamɓe yeeɓiyankoɓe en jettiɓe en jetti noon machallah woni mbiɗen ni machallah mention spécial e ɓandu meɗen gorko Tidiane Bousso ceerno Boussoɓe woni joom Fakop Sénégal nde tawno ko on woni sponsor meɗen leader en jetti Allah en jettima eɗen mbiya kadi worɓe fulɓe heddiɓe woɗɓe fof e rewɓe fulɓe fof kala liggotoɗo yo wat feere waɗa no waɗi ni garon mbaɗon sponsorisé émission ngaji ɗi ko ɗum woni ko wallata télé ɗe ko ɗum nawata télé ɗe yeeso enen noon eɗen mbiya dendagal yeeɓiyankoɓe en mbawa limtude sen limi en juumat kala jiɗɗo Sali Dia kala jiɗɗo Pindi TV kala yeeɓiyankoɓe Pindi yeeɓiyankoɓe ɗiɗo émission ngaji woni ɗon leydi e caggal leydi surtout noon diaspora en mbiɓe mention spécial en jettiniɓe Allah en mbiya bandiraɓe eɗen dokkaɓe rendez-vous inchallah ha lawa gongol émission goɗɗo invité goɗɗo kala ko fewi yewtere nde noon gandum Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko enen ko wonani ko ɓuuren meɗen no kewɗen winni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkuɗo ko jaam wol tan tuuse ɗuma e meɗen Oumar ndeysan somi yimmima debbo pullo jontaɗo a jarama hono ma weɓani sene woodi weɓani hayo ma sali
hayo ma bandam debbo mo pindi TV ko be mi yidi nde inde min yidi pindi jeta pindi so ndunguru mi de minare uri da cukweli ledene bila ledene laya so pindi feñi andu ndunguru mi so pindi feñi andu ilam ili andu maje kewi mbeli lumbade sali jayehi dogani belal jere dawuda jayehi dogani belal semme waranam lella donga namode ar ari bandam mashallah mimi yima ali masamba yo ali masamba nene faal ali masamba mimi yima kumbis kumba mo nene Fatim Job len Fatim Samba ye nalanke leñol nalanke nenam Abuba so fulɓe ñimama wolude wolde hattama nanede abubabulam sono maɓe ne ƴewto e wuurɓe dono dañama sono maɓe ne ƴewto e wuurɓo dono dañama on woni bewɗo Ceerno Alassane Ba l'ami de président de la république aboubapulo waranam lella tonga nam jama babandam no danam sali hoto absatu hoto alimatu jawoni hoto alimatu jawe mino mi yima debbo pullo alimatu omar alimatu bamba hayyo ma bandam hamad gise ma bo mimi salminima hoto samba sambu mimi salminima adama tarawore mimi salminima adama tarawore mimi salminima adama monene mama jallo jeri ayo belisia bandam debbo yo mo dar salam debbo mo dar salam biñum binta bandam miñum soadu bandam ayo ma bandam waranam lellal donga nam jama wajeri bandam Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni sponsor